kirɗe Abou Diouba de tawi ko jammaji ɗiɗi bannode e nder Nouakchott wuro lamorgo leydi Mauritanie hakkude Abou Diouba de e fulɓe walla mbiyen kam e fedde leelowal fulɓe nde wonno kamɓe jeeyi sababu ɗin kirɗeli wadde to arena Nouakchott walla mbiyen no dingiral lamba sara arabis ɗum noon mo on ketto haalande hoorejo fedde lewlowal hono mbaare meyba taw ko e micro Pinal TV ko wona kanko tan saabu ɗum en jewridi e ko wayno Dia Abou Hamidou ina wonde Ba Abdoulaye Diye ɓen ko e terde fedde lewlowal mo on kettoni tawi ko Abou Diouba de e hoore mum walla mbiyen kecco joom karawas ina wonde Salif Samba Sall on ko ménagére makko ɗum noon ala no mbatten mo on ketto walla mo on jebni tawi ko kamɓe ɓeɗo foof e Ayaawo Pinal TV. Assalamu aleykum wa rahmatullahi yeɓoɓe télévision Pinal TV walla wiye jaam hiire moon bandiraɓe yeɓoɓe Ayaawo Pinal TV eɗen ɗo hande e arena ɗo e Nouakchott tawi ko sara arabis walla mbiyen galle lamba ɗo e arabis tawi hande adden ɗo mo mbiyat bobo joom karas woni Abou Diouba de hande hirde muɗum ɗo waɗata ɗo e arabis ɗum noon ɓoyata joni joni jokkodiren e ɓiɓɓe fulɓe worɓe fulɓe rewɓe fulɓe hande ganduɗa arɓe tawde ɗo walla tawtorede nde ɗo hirde ɗo e galle lamba tawi kadi ko hirde fulɓe en gandi sen mbi lamba ɗum ko pijirloji fulɓe dewama ɗum ɗon kadi ha ganduɗa nalanke pullo hande ne hiira ɗo walla ina fiija ɗo woni biyeteɗo Abou Diouba de ɗum noon joni joni jokkodiren e worɓe fulɓe kamɓe e rewɓe fulɓe foof e bandiraɓe musidɓe tedduɓe no mbiruɗen ni télévision Pinal TV ɗo e tawi koye nder galle lamba hande ne kuccidira e ɓiɓɓe fulɓe kadi nalanke ɓiɗɗo fulɗo ene hande ne huccidira e ɓiɓɓe fulɓe ko adi foof kalden e kaw men walla dede men holko wawi hande haalande en e hirde Abou Diouba de tan ko ɓiɗɗo fulɓe kadi télé fulɓe biyeteɗo Pinal TV taw ko télé Winndere hande ari tawtore nde hirde holko mbawɗa haalande en hande nde hirde eyyi ko adi foof mi salmini on bandiraɓe goto indu mum e ɗum e yettode muɗum no wayno hande ko hirde nde henne ko hirde Abou Diouba ko dendagal bandiraɓe arɓe ɗo henne ɓe ko yimɓe wurtinde Pinal fulɓe Pinal haal pulaar en ko Pinal ngo yimɓe foti teskade kadi gurtinde Pinal mumen mbasa nadde pine goɗɗe ɗum noon ko ɗum foti yimɓeɓe ko yo timno pine he yenne mba jagga ɗumen ha foti wonirde ni sukaɓeɓe kadi mbawa andine ɗum mbawa wurtinde pine ɗe yenne saabu so Pinal so majji tan no wayno ɗemgal majji ɗum noon eɗen ñaago bandiraɓe tan mawɓeɓe kadi yo tinno basi yo sukaɓeɓe de duttoto e pine mumen mbawa kadi haalande ɗum e pine ɗe ne mbawa wasa majjude Allah jarama on jarama inde yettode min mbiyetemi ko Ba Amadou Alou Seyni tigui ɗum ko yettode pullo tigui rigui so tawi en jii sayande tan hande ɗen mbawi wiide ko pullo mi haalan noon walla sen jii sawredade mbiyen ko pullo so moƴƴi wiye ko pullo so feewi wiye ko pullo ɗum noon an inde yettode hande aussi ko holko mbawɗa haalande en hande e ndeɗo hirde eyyi min mbiɗa wiye Amadou Abou Diallo mbiɗa jeeya nokkude wiye Belewrguel mbiɗa ari ɗo henna hande tawtorede hirde Abou Diouba ko ardi fof mbiɗa yetta télé Pinal TV mbiɗa yetta on no feewi jabde arde on ɗo nonne ɗum ɗo ko wurtinde Pinal yimɓe so yimɓe ngala Pinal ngala hay hunde hande ko aduna moɗodiral to banggue pine wadde hono ɗeɗo gueɗe ko hunde jojjunde hande ha te aduna mo ganduɗa ko aduna mo ganduɗa goto fof ne waylo ne wiya ne waɗi baylade ha heewi wadde somin gari ɗo min poti arde emin heeɗo kadi leñol ngol hono ɗe gueɗe so gari yo leñol ngol jaab notade hen yo ɓesgo fof wawa arde hen donc ɗum waɗi min arde ɗo hen hande addude hen ballal amen min nenne darde amen feccude bandiraɓe men enɗam amen kala fate weltade jamma he holko mbawata wasiyade sukaɓe ɓe hande gandanɗa enen mbawi wiide ni ne haydara ala ko gandi Pinal ngal walla haysene gandi daw famɗude so tawi kirɗe Pinal meɗen tawi Pinal fulɓe hande waɗama ɗo e nder ngoɗo wuuro Nouakchott holko mbasitoɗa ɗumen mbasitomi ɓiɓɓe fulɓe ko yo sukaɓe fulɓe ko yo mbattu hakkille e Pinal mumen ɓe ganda hay leñol gotol ɓuurani gongol ngol Pinal neɗɗo ɓurdata neɗɗo tan ko toppitade Pinal mum e tubakoɓe toppiti ko Pinal mumen araɓeɓe toppiti ko Pinal mum ene eɗen jogui Pinal en poɗɗumen toppitade ɗum noon wawa wonde so wona jinnaɓeɓe ballaɓe so école aji ɗi uddino to ɓe Foutaji ɓe ganda koɓe joom Pinal ɓe ganda hay goto ɓuurani ɓe Pinal sabu Pinal pulago ko hunde farnortede ko hunde nde ganduɗa wonde wona hersinide ko wawde hollirede wawde kadi waddede dando e nder banggue aduna he wadde machallah ko ɗum min mbasito henne bandiraɓe foof ko yo sukaɓe fulɓe yo mbattu e nder hakkillaji Pinal e mu he hakkille no fewi mbawa kadi andude hay goto ɓuurani ɗumen machallah jotto kadi jangga ɗemgal Yeah.
assalamu aleykum wa rahmatullahi yeɓoɓe Ayaawo Pinal TV on calminama moni kala inde mum e yettode mum ɗo wawi wonde wonide en garti ɗo hande tawi kay ko e dow beelema Allah noon en jetti Allah en juule nelaɗo sallallahu alih w sallam kadi en jetti jinnaɓe meɗen wawde en tawtorede oɗo jamma hande tawi ko jamma ɗiɗaɓa ɗo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie tawi ko Hirde Abou Djiba kecce joom karawas hande jamma makko ɗiɗaɓa hanki ko jamma gadana hande kadi ko jamma ɗiɗaɓa ɗo e nder arena mo Nouakchott sara arabis ɗum noon ala no mbatten joni joni wasta walla ma wodɓe jokkodirɗen wonɓe tawi ni ko jeeɓol ardiɓe Hirde nde ɗum ko joni joni inchallah jokkodiren e mabɓe ɓoɓe Ayaawo Pinal TV eɗen jodi ɗo e jinnaɓe men ɗiɗo tawi ko jeeyaɓe hande ndeɗo Hirde jeere sababu muɗum wadde gaddotoɗen haaldude o woni Dia Abdoulaye Hamidou ko adi foof dokken mo konngol o salmodira e bandiraɓe aussi o artan en e oɗo jamma kadi ko kanko woni gardiɗo nokku ɗo gonɗen ɗo woni arena o galle lambo ko kanko ardi on nokku ɗum noon hande kanko wonko o jogui ko haalata ko heewi e ndeɗo Hirde ɗum noon dokken mo konngol o salmodira e bandiraɓe e aussi o artan en e jamma o bisimillahi arrahmani arrahim allahumma salli ala seydina muhammadin sallim ko adi fof mi salmini dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo e dendagal fuutankoɓe fulɓe fof kala ɗo goni e kadi onon aranɓe ɗo kadi fedde Pinal TV e garɗo ɗo aranɓe ɗo fedde télé Pinal TV mi salmini on mi juurima mi ñaguima Allah moƴƴere e kadi Allah jarama on jarama min weltima hen garagal mon ɗo ɗum noon holko mbawɗa hande haalande min e ndeɗo Hirde en tant que jeeyaɗo e organise ɓe ndeɗo Hirde walla jeeyaɗo e jeeyaɓe fewjuɓe ndeɗo Hirde hande ne waɗɗo wonde adduɗo Abou Djiba e nder Nouakchott kadi e nder oɗo arena en tant que gardiɗo arena o kadi aussi eyyi no mbiɗa ni wallahi alhamdulillah ɓe haalde mo heewi ko adi fof ko mbiyetemi ko Dia Abou Hamidou Bolo jaami ko wuuro no wiye Fondu e koye wuuro Fulɓe woni ko 400 kilométre de Nouakchott woni koye région de Barakna woni ko département de Mbagne woni koye commune no wiye Bagodine en noon ene wayno ko min Allah ardini wuuro ngo ko faate pelle sippiroje kirɗeli Pine e oɗo saaha waɗi gaddu mum no juuɗo seeɗa ndeɗo fedde kadi wadde organisé Abou Djiba fedde nde wiyete ko lewlewal Fulɓe fedde nde ko min woni secrétaire de l'organisation woni joguiɗo juɓɓudi ko faate affaire fedde nde min gaddiɗo Abou Djiba min gadda ɗum ko fuutankoɓe min gaddi ko fulɓe foof Allah jarama noon jarama paama kam ko golle ɗe ko minen fof ndendi ɗum won wonɓe to dame to won wonɓe guise jooɗiɗo saramone kadi ko hen jeeya kamne kadi ko tergal e nder organisation e ene wayni ko cukko am merci a jarama anen eɗen gandi walla enen foof eɗen gandi wasi wiide eɗen ɗitta eɗen gandi organisé fijirde ko fote addude Abou Djiba hande ɗo e nder Nouakchott tant que gardiɗo ɗo arena o mbate ala yiyoɓe fedde lewlowal koko molti e ma tan mbaɗa yidde weeɓa gueɗe ɗe weeɓan ɗumen wonde gandanɗa miijoji eɗen ɗaɓɓi ɗi mbete ala yiruɓe wonde fedde lewlowal koko molti e ma tan gam ha weeɓa pour addude ɗo Abou Djiba ala ma won yiruɓe noon ni ko gonga ma won wiɓe noon kono noon to banggue gardiɗo arena o jogui tan so woodi ko rokkirde arena o tawa luwaka tawa yoɓaka wanno ɗum kadi koye kuule amen jeeya koye hunde ganduɗa gardiɗo fedde nde ene jeeya e kuule he kala mo weela ene wawi tottirde ɗum tawa ala jobdi ɗum koko e kuule waɗa ko hen woni kono to banggue addude Abou Djiba haɗani tan e arena ene namdi ko heewi donc fedde nde addima ko laaɓi heddi noon contribution men walla kam poɗɗen nene wallude alay saago wona hen sa ardima hunde alay saago anne kadi gadda hen kadi ballal maɗa kono kam ko fedde nde addimo wona moltade koye fedde nde jeeyami ala wona moltade par ce que min comme président d'honneur foti fedde nde hen banggue ko nde programme o laari yontude noon kadi ƴettu kadi commission d' organisation o donc ko wona haydara ko fedde nde addimo wona moltade wona haydara ko hen tan jeeyami noon way merci noon tigui holko mbasitoɗa walla hol wasiyaji ɗi mbasitoɗa ɓiɓɓe fulɓe ha tengti e sukaɓeɓe woni minen ha aroɓe less foof ko wayno ɗiɗo kirɗeli gandanɗa waɗama ko hirɗeli fulɓe ko nalankoɓe fulɓe gaddata hen ɗum noon holko mbasitoɗaɓe e aussi hande oɗo télé garɗo ɗo hande télé wiya ko télé fulɓe Winndere ina heewi no fewi kalantumi ɓe waɗi noon ko wonko Tidiane an wino yaram muɗum wonde wajotoɓe gasani nanoɓe kuuɓi ononne kadi sukaɓe arɓe joni ɓe vraiment mi beltanima on surtout kadi oɗo télé kadi mo gaddon ɗo Pinal TV vraiment no waɗi fayida sukaɓe min mbi ko yooɓe natat kirɗeli ɗi yooɓe natat kirɗeli Pine ɗi ɓe ganda pinal mabɓe ɓe mbasa humpede ɗum janggo ɓe gona relève ɓe mbawa kamɓene ƴettude no mbaɗɗon ɗo joni ni ko hunde monne wadde fayida garagal moɗo Allah wawi tagon tata walla ko ɗiɗo kono vraiment no waɗi fayida par ce que ma won woɗɓe ɓeydi hen jang ustatako kono so tawi won mawɗo goto meeɗi widemi ɗo o wi affaire lambaji moon Abou e pijirloji moon ko onon mbari ɗum mbimi hol ɗum o wi adan
watteno ko cukalel e soldat yoɓata ko buujjo walla buu sappo kono noon joni biye fof foti cukalel ko ma yoɓa mawɗo ko ma yoɓa te kadi jubdide foti ɗum kadi ne wara pinal vraiment min ñaagui sukaɓe kadi yoɓe gar kadi ɓe koybinane kamɓe kadi ɓe gara ɓe jiira pine ɗe ɓe mbawa kamɓe kadi abbade hen way a jarama Seydi Dia ɗum noon on nani ko haali ko sukaɓe goni relève wadde no député honorable député Sow Allah ɓuuɓam no wiyatno to banggue Sénégal wonde kalko haalaka nanoytaki walla kalko holliraka yeytaki ɗum noon cukalel wawi haalade ko nanano wadde o yerim kankone fulɓe e sukaɓe men foof nde garat mbatta haqqilla e aussi ko waɗete ko wayno ɗiɗo kirɗel fulɓe bawde waɗede eyyi ɗum noon ha hande eɗen jokki tawi eɗen joddi kadi jinnaɗo men goɗɗo Ba Abdoulaye Dieye kankone o jeeya tawi ko gandanɗa hande yuɓɓinɓe hirde nde ha wawi wonde adduɗo kecce joom karawas ɗum noon en gandi wona hunde wemde kanko ne dokkami konngol o salmidire e bandiraɓe aussi artan en jamma o hande holno wiiri ɗum tawi hande ko jamma ɗiɗaɓo siftin ɗon hanki wonno jamma gadan woni ñande le 31 décembre hande eɗen gone hoore hitande le 1er janvier 2022 hande woni jamma ɗiɗaɓ ɗum noon min dokkuma konngol tamdira e bandiraɓe aussi kadi gartana en jamma o hande e fijirde nde hoore mum no yaari eyyi ko addi fo en calmini bandiraɓe debbo e gorko suka e mawɗo en calmini kadi min calminimon onon e dental fulɓe kadi ko fulɓe fof jiidi e kadi on calminama on juurama kadi en beltima kadi minen kadi min beltanima moon onon kon sukaɓe on sukaɓe on potini oɗon ƴetta ngal ɗo pinal oɗon jiiɗi rondade ngal ɗo pinal on ƴettu ngal ɗo gandal ko weltare no feewi kadi min wimon kadi bisimilla e nokku o bisimilla moon e gonka ka minen noon komin fuutankoɓe tan fo amin ko fuuta e gila min pini ko ɗo e Nouakchott min goni min dari ko jamma min daro ñalawma woni wiyoɓe amen onon mawɓe hanti ko jaatonno ɗon e fijirde walla ɗuma min mbi ala minen min tampata so jamma so ñalawma kala ko keeɓe ɗo e ngo wuuro min daroto min dardo ko leñol ngol min daranto min tampata min mbaɗa hen doole amen min mbaɗa hen tampere amen min mbaɗa hen jawdi amen kala programme mbaɗɗo e Nouakchott minen ɓe komin dariɓe kadi min darni ko hono ni no Abou Diouba en Baba Mali en wonde min mbaɗo programme min gaddi baba koɓe 16 naalanke ko stage olympique min mbaɗi programme o nden ko fedde tijjani an ɓamti leñol donc onon programme uji ha tengti oɗo hande mo juɓɓinɗon ndeɗo hirde holno programme o yaari ha mbawɗon hande yuɓɓinde ɗum mbate won caɗele dañƴon hen walla ala Allah waɗi nawnini on foof ha wawi minen min dañani hen caɗele woni min dañani hen caɗele tawde min noddi yimɓeɓe amin jiya tan Abou ari e ɗiɗɗal mugal ari e bandiraɓe gari hayso ko yimɓe ɗiɗo tan gari amin belti fof komin dariɓe kadi amin min nimsani haydara wonno anni e moon tan ko yon gaddu yon darano leñol ngol soɓɓe naalakoɓe leñol ngol goni fo oɗon gaddu ɗum on beltini ɓiɓɓe fulɓe ɗum tan woni anni e amen wona min gardani yomin keeɓe kalis ala anni amen yo leñol ngol ar kadi yimɓe garan ƴeewa leñol ngol kadi min jiiɗi darnade komin jiiɗi tutade sukaɓeɓe ndewa e ɗomin ndewi ɗo mbatta arde so jii hono ɗum ɗo janggo e jaam aɗa andi haal pulaar ɓi cooji ndiwe joom lawre ari joni noon tawde min gona mawɓe min ƴeewa ɓesgu o ara min tuto ɗum jamma e ñalawma woni hen wiyoɓe baabo an hoɗo paaɗa min mbiya min komin fuutankoɓe min ñallinta min ballinta fuutan weeli amen tan ayno jiiɗon amen ni ƴeew joni amin jaaha Mauritanie somin jeehi Mauritanie joni ndo Sénégal wonde min jahami Sénégal e jolme oto e joɓanmi kamɓe fof biye ɓe mbi jam ɗum ko woni an kaw hoɗo jeeyaɗa mbi wuura men nanɗo banggue Sénégal mbi ala ngoɗo solgo ɗi dolokaji ñootaɗi e ɗeɗo ɗi jafunaji e paɗe marakis ka Mauritanie najo tan eyyi min noon amin gandi ɗum kadi koye weltare tan kadi min beltanima moon no feewi ɗiɗo programme uji amin gowi ɗum jamma e ñalawma minen min daraki komin fuutankoɓe tan kadi min beltima no feewi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Ayaawo Pinal TV on nani jinnaɗo men Dia Abou Hamid e Dia Abdoulaye Dieye koɓe kaali ɗo ko koɓe ɓeydi tan koɓe ɓeydi tinnude wonde ko sukaɓeɓe kañumen gonata heɓɓotoɓe janggo kamɓe hankkadine hayso ɓe donkanani konde ɓe goni eɓene mawɗo donc wadde ko sukaɓeɓe keɓɓirto so tawi ɓe mbaɗi hirde so yiiɗi fulɓe garti mbasa ɓe jiiɗi noon wadde walla weltintuɓe
ko fulɓe ɓe gara konde kamɓe hay soko ɗiɗo tato gadi eɓe belto hen saabu ɓe mbaɗirno ɗum saabu fulɓe ɗum noon so tawi ko ɗiɗo tan gadi ɓe jiilaki hen haalis ɓe jiiɗi tan koyo leñolngol ɓamta ɗum noon en ñaguimaɓe gurdam juɗɗam e aussi nde dusdiral cellal batten moƴƴe wasna men jokkodir e heddiɓe wonɓe tawi ko arɓe kadi e fijirde nde jamma ɗiɗam no mbirnomi nani tawi ko le 1er janvier 2022 mo hanke wonno ko le 31 décembre ɗum noon aadi men ɗo e ɓoyde inchallah donc yeɓoɓe Ayaawo Pinal TV no mbirunoɗen nane en garti kadi ha hande artude e woɗɓe kadi tedduɓe hono ɓe ɓennuɗen ɗum noon ko adi foof en gartidi ɗo e goto biyeteɗo Salifa Samba Sall gonga ko o ménagére konde kadi gandal ngal haɗani noon no gewiɗen wiide eɗa soyno neɗɗo aɗa ɗum aɗa ene yaaha tawa anda ɗum donc noddira ɗum he eɗen mbawi wiide ko mbaɗeten ko e hoore muɗum kanko adi hen saabu wona neɗɗo tokos to Sénégal to ko wayno Dakar FM o rewi hen ko wayno journal populaire o waɗi hen omo waɗa écrite woni bindol omo waɗi kadi tawi ko wiyete ko haala ko kono ɗeɗen mbawi wiide hande namdoɗen ko fate affaire ménagére hakkude makko hande e Abou Diouba guila e ko so tawi neɗɗo sohli hande Abou Diouba ɗum noon Salif Samba Sall ko adi foof min dokkuma konngol calmodira e bandiraɓe e aussi gartana en seeɗa e rôle ménagére saabu eɗen mbawi wiide hande surtout e sukaɓeɓe finoɓe tan gona artiste uji gara ƴetta ménagére mbiya ko o woni ménagére am ne wawi taw ganduɗa ni ko woni hen ko woni ménagére o e holko woni rôle muɗum tigui rigui gartana hen seeɗa. a jarama ko adi foof ko yettude Allah en calmini yeɓoɓe Ayaawo TV Ayaawo Pinal TV wonɓe leyɗele Afrique ɗe kala management ina satti sattani ina satti so tawi a anda gollal ngal sattani so tawi aɗa andi gollal ngal hande nalanke wawa yaade tawjo ala ménagére sabu ko ménagére jogui golle nalanke kañum yeyata nalanke o kañum suɗata nalanke o kañum woni darogal nalanke o nalanke kañum tan goto wawa yeyde hoore muɗum kanko woni guite makko kanko woni koyɗe makko kanko woni ɗemgal makko e nder ɗum ɗon noon on mo ganduɗa kañum woni ménagére makko ko adi foof ma hoolare wona hakkude moɗon ma goto e mon foof hoolo goɗɗo on nde mbawon wonde nde mbawon liggudade e nder management yagal wona signinde contrat woni manage yagal ko yeyde nalanke o kanko e hoore makko ko jeeyamo jeeya hanki nde garɗon ɗo nde won garɗo e moɗon wi on onon kon holɓen ko wayno jayndiyanke so yettima ina moƴƴi ara hollira hol wonɓe ɗo ara hollira min komi jayndiyanke mboɗo yiiɗi ƴettude naggam mboɗo yiiɗi ƴettude naggam walla holla kartal ngal hayso tawi wiyani naggam e on ɗon saaha minen emin jogui image ɗo ganduɗa min jiiɗi yiiye emin jogui image mo ganduɗa kadi min jiiɗa yiiye goto foof ina jogui mbadi gollal ngal ganduɗa hen wawi ɗum ɗum ko ɗum woni manager e mbadi kuptidinde hande o ko neɗɗo mo ganduɗa ko jeeyowo ko cuɗowo ko cinkowo nalanke o eyi ko ɗum jinmi raɓɓiɗinade ko ɗum eyi tigui eɗen mbawi wiide laaɓi hayso tawi foof haaldaka
walla ko ɓuri himmude ko en dañi ɗum mbiɗa e nder haala makko eɗen mbawi wiide nalanko kanko woni koyɗe makko juuɗe makko ɗemgal makko wona tan signinde contrat il faut ko yeeya nalanko mbete fedde lewlowol nde ari nde ala gonɗo hen tan wiyen andi Abou Diouba e rewe Abou Diouba haalda e ménagére muɗum taw ko an foti yeeyde nalanko walla ari tan ko e ménagére Abou Diouba tigui haalde muɗum tan ko jeeyo nalanko a jarama hakkude fedde lewlewal e Abou Diouba ko goɗɗum sabu ko Abou adno Abou wanno aadi ina yiɗi wallidde fedde lewlewal beele ina maha ɗo ɗo gonɗen kanko ƴettino aadi o nde yeehi ha o ƴetti aadi o waɗi dumunna président mahi nokku o donc ko yinno ko annimo joguinowo mbete omo wallita ɓe maha nokku o goɗɗo ari waɗi ɗum Allah rokkimo wune goɗɗo ari mahi nokku o e on ɗon saaha ɓe mbi caggal mahama kanko omo annino maade ɗum omo annino addude ballal makko joni noon kanko yo ar o uddita ɗum hawre covid 19 ari riwta jaggama laabi tati ina riwte ngol ɗo watti tataɓol e nder ɗum kamɓe koye mabɓe ɓe gari ɓe tawi min nde min gari ɗo Nouakchott emin garno mawningol Youssou Berlin ina ari mawninde Hamben Lamine wannama hommage ɓe gari ɓe tawi min nokku ɗo min gonno ɗo ɓe kaali miijo ngo minen nde min jinno uddita arébus min gadodiri hawri covid 19 ari riwta ko ɗum woni aadi o kono kala koɓe mbaɗi hen e processus o foof e mbaadi daawe ɗe foof ko min ɓe mbaddi ɗum min ɓe kaldi ko min neldi ɓe nalankoɓe aroɓe ɓe taccoɓe ɓe ko min neldi ɓe kayitaji poɗɗi waɗede ɗi hamin mbawi arde kamɓe noon e bagudinnaɓe foof donc ko noon sifori donc on nani kanko o jouit rôle ménagére tigui ko haalanen wonde ko woni rôle ménagére ko eɗen mbawi wiide Abou Diouba anniyemo jogue Mauritanie o timmi saabu wadde anniya fifde anniymu wonde oɗo arena ko min mahat Allah waɗi laamu mahi ɗum noon eɗen mbawi wiide Allah hokki woni tigui tant que ménagére hande Abou Diouba orchestre oɗo déplace de ɗum eɗen gandi ko frontiére hayso eɗen mbiya maayo wona keerol mais laamu kadi ne jogui gueɗal kodi ala caɗele ne dañƴon e aussi e mbat Allah newnini on tan dal ha wawi ɗuminde foof newade eyyi to banggue taccugol waɗi ko sarɗi hakkude leydi Sénégal e leyɗele ɗe hayso maayo woni keerol hayso maayo wona keerol alay saago ene woodi ɓe mbi hayso tawi ko dewgal enɗam hatta teŋe waɗede ene woodi sarɗiji leydi fof ene jogui sarɗi mum ene jogui lawol muɗum ngol ganduɗa sa yiiɗi yaade e ndin ɗon leydi alay saago ndewa e lawol he nde min jiiɗi arde min neldu inɗe amen e jettoɗe amen e numéro carte d'identité ji amen ko kayit min neldat ɗum yimɓe joguiɓe programme ɓe kamɓe ɓe nelda ɗum ministre de l' intérieur wannaɓe autorisation on autorisation taccinta min donc ɓe mbaɗantu men message inɗe amen e jettoɗe amen e numéro carte d'identité ji amen on taccinta min on nawta min e kadi e dumunno momin gonat ɗo o on taccini min on jaggi min ha oɗo saaha joni ha emin koota ko on ɗon jogoto kisal amen noon tigui a jarama Seydou Sall namdagal ma waɗ wiɓe holko yaharɗo ne moƴƴi yimɓeɓe paama par ce que ma wot ko ganduɗa ko waɗete taw koko jori wadde rewene lawol yimɓeɓe cikka wonde ko ɗumin no mbirɗo nanni tan maayo wona keerol konde kadi ina moƴƴi goto foof wonko jogui gueɗal goto foof wonko foti wadde ɗum noon en jettimo Seydou Sall joni jokkodirten ko acteur de développement woni Sow Moussa ko acteur de développement humanitaire donc ko fate développement walla mbiyen ɓamtare so tawi o yiyamuɗo eɗen mbawi wiide ene hani saabu ɗum ɗo foof ko e ɓamtare ko e nder économie natat ɗum noon ko adi foof dokkenmo konngol o salmodira e bandiraɓe aussi o artanen kankone e hande gonga ɗo ko fodde omo foti arde tanka ɓamtare mais holko ɓeydi addudemo assalamu aleykum wa rahmatullah ko adi foof ko yettude Allah nelaɗo mum e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mi salmini kala ɓiɗɗo pullo to woni jeebo Ayaawo ngo bon min dillanmi ko wiyete développement
bange eau potable woni ndiyam, agriculture woni ndema, santé woni cellal, éducation woni jangde. Mi naati Mauritanie kana abba joni e duuɓi 6 mboɗo sari noon hakkunde Mali, Sénégal, Mauritanie koto ɓiɗɗo pullo fof woni min jaha e min mbawi wiide ko kamɓe cohli ndiyam par ce que ko ndiyam woni source de la vie ɓoggol gurdam. Donc emin mbaɗa ɓe sensibiliser e ko wiyete ndema ko e gaynaka e surtout jangde e cellal balle. Bon, Allah waɗi hikka ko wiyete 2020 ko vis-à-vis que Covid o waɗi min parvini à financer un projet de 639 millions woni temedde 639 millions pour forage uji. Allah waɗi hen sutra e oɗo tuma ɗo kaldanmi e maɗo mi dañi wadde hen 85 forage, heddi ko 15 forage, ɗum ko ɗo e lesdi Mauritanie. Et surtout mataw mbiyeten tan ko yo Jinguere par ce que waɗana ko yimɓe fof, mais min kam bangam jettirmi ko dande maayo gila to wiyanma Abou ha ɗo woni Bogge. donc so tawi eɗen kaala cellal koma kaalen ndiyam sabu ko saɗa yiɗi sellude il faut ko laaɓate laaɓal ko ndiyam. Donc ɗiɗo forage uji fof hande mbawi wadde holko wasimo mbawata wasiyade waɗanaɓe en tant que hande ko weeɓani e ndiyam surtout eɗo kalɗen e guure tohos. Donc so yimɓe dañi ɗum ɗen hol wasiyaji basitoɗaɓe pour haɓe mbawa hisnude ɗum wasa en mbawa wiide bonnata konde ene gandi hunde ne wawi toppitede ha ko ene leela bonde wona fewdam tan nder hitande walla duuɓi ɗiɗi mbiyen boni. Bon ko ɗum a namdi kam to coftanmi jabade moɗo ngoɗo wawi wiide bonata saabu min mbaɗat ko des forages rotaliers, des forages d'une profondeur de 150 mètres et d'une donc 37 à 40 mètres cubes par heure. Donc entretien surtout jogade nde te kadi naftorade nde yo ande tan ndiyam wona tan jaram e guppol. Ɗum tan mbiyanmi kureji men fulɓe ɓe. Eɗen emin goni e melde combat goto, combat o woni habanade leguimaji gummotoɗi caggal leydi sabu ko ɗum causi ko wiyete cancer. Min kaldo e ma, je suis un géologue, un chimiste en même temps. Donc min ƴeewi nde min ƴeewi cancer uji ɗi min ƴeewi ko ɓuuri hen hewde ɗo henna surtout e nder leydi Mauritanie addi ɗum ko leguimaji ɗi. Sabu leguimaji ko produit chimique ngoni hen. Donc min goni koye wasiyade yimɓeɓe surtout pour ndema, l'agriculture et surtout les légumes bio. E kadi yoɓe gandu koɓe dokka ko hoccaka surtout. Aɗa andi sa jooɗima duuɓi e kitale aɗa sefa ndiyam e woyndu, Allah adda ma robinet ha damal galle ma, aɗa foti ɗum toppitade no haniri ni. Enen noon enen fulɓe eɗen metti wajede sabu eɗen gonde e towɗe kufna. Ɗum wona ɗo, wona Mali, wona Burkina, leyɗele ɗe dañmi liggade ligguidmi ko ɓuuri hen hewde koye fulɓe ɗo ha Cameroun. Donc basitomi yimɓeɓe nde ɓe mbawa rende ko Allah addaniɓe ko pour ɓe mbawa wadde développement mabɓe surtout. bandiraɓe musidɓe tedduɓe no mbirni on keɗima ko haali ko en tant que acteur développement humanitaire Moussa Sow a ari an hande dusdirde Abou Diouba tant que pullo et aussi wallude fulɓe a holliri tikko e ɓamtare ko ɓamtare jahata. Donc holko mbasitɗa hande fulɓe arɓe ɗo eɓe garani ɗo so tawi ko wayno ɗiɗo kirɗel hande mbaɗama hayso ko wona Abou Diouba tant que nalanke pullo gam ɓamtare meɗen. Eyi bandiragel debbo namdi kam kadi to coftanmi jabade eɗen mankira mawninde nalankoɓe men, ko noon wayi eɗen mankira mawninde seerenɓe men ha woɗɓe mawnina woɗɓe naftorto taw wona enen. ɗum noon mboɗo wasiyo fulɓe kala ko fati culture yoɓe mawnin ɗum
sabu neɗɗo ma sa mawninani ɗum ala mawnino ko ɗum ene jeeya e ko ene ɓeydi addude mi ɗo henna hannde ko mawninde nalanke sabu so wiyama Abou Diouba ko nalanke fulɓe so wiyama nalanke goɗɗo ko nalanke fulɓe en tant que dari ene yima walla ene haala e ɗemgal meɗen ko enen tan mbawi teddinde ɗemgal men enen fulɓe mbawi teddinde ɗemgal men mbawi nawde ɗum to foti yettade ɗo henna ɗemgal ngal ene yaaji leñol ngol ene yaaji ene sari partout heddoto noon eɗen mankira mawninde nalankoɓe meɗen e les acteurs culturels surtout tigi o jaram non gowɗen wiide rewte tan koɗo reftano eɗen manki mawninde nalankoɓe men eɗen manki mawninde anduɓe meɗen ɗum noon o jaram o holliri tigui ko acteur de développement par ce que arde hande dusde Abou Diouba e arde tawtire ndeɗo Hirde wadde holliri kanko heddoto tan ko gueɗel gotel on koɓe dañani kanko e jajaɓe ñebbe kawrani hen ɗum noon wadde eɗen mbawi wideɓe muñcan inchallah ha lawol gongol moɓe mbaɗor ɗum sorale ɗum nan en aadi men ɗo e ɓoyde inchallah Hirde ne wale galle amen yewmi jewtindimi tawmi ko bela sarakulem bale doy badana jabira Pinal TV ɗum noon ko soynatno so samine hani hoccede eɗen jilorno guilanki tawi ko président gardiɗo fedde lewlewol jeeɗo sababu hande Hirde nde ɗo wadde woni Abou Diouba de kecco joom karawas no gowɗo winni donc ko adi foof mbare meyba min dokkuma konngol calmodira e bandiraɓe aussi gartana min e Hirde nde eɗen gandi yuɓɓinde nde ɗo Hirde weeɓani gartana en surtout to banggue organisation hay saji wona jeeyaɗo organisation kono eɗen mbawi wiide ala organisation wawi eɓɓude taw ummoraki e gardiɗo fedde eyyi ko adi fo Allah jarama on jarama e onon radio fulɓe catal gongal ɗo e Nouakchott adi fo fedde lewlewal e gardogol mbare mayba min calminima on min juurima on min ñaganima on Allah balɗe juɗɗe e battane moƴƴe e oɗo programme kadi on mbayɗi guila hay on gariɗo on mbaɗi ɗum recouvrir waɗi rewi lawol alhamdoulillahi rabbil alamin golle mon fo timmi illa taw minen ko golle amen mbasi timmo kono onon golle mon timmi min jogui hen weltare e weytare e dakmitare eɗen gandi Abou Diouba ko nalanke mawɗo wona nalanke toon koko
Abou Diouba ko kecco joom karwas kecco yene yeeɓe taw kelle kuljinaɗi eɗen gandi ɗum e onon ni c'est la première fois mataw badduɗen ko yewtere ko faate ɗum ɗo e ɗum noon ko soynete no mbiɗa so teɓɓitima yani ne foti heɓɓitede ɗum noon ko alhamdulillah rabbil alamin min beltima ha ɗon tan wawi hadde ina wawi mi dartoɗo seeɗa wasata kadi ko namdiɗa goɗɗum ɗum noon komin jiiɗi gartinamin e hirde nde saabu eɗen gandi hayso tawi ko nalanka jaɗɗo e nder leydi ndi wonko namdi donc holno mbawɗon hande tant que gardiɗo fedde holno mbawɗon hande wadde ha hande gadduɗon ɗo Abou Diouba no mbiɗa nane haalama ni wona nalanke tohos ko nalanke mawɗo eɗen mbawi ni se beela mbiyen nalanke tohos ala e nder fulɓe konde kankam o jaa koye mawɓe ɓe eɗen andi Abou Diouba no mbiɗen nani ko nalanke mawɗo e leydi ndi kadi no waɗi ardiɓe no waɗi rewɓe no waɗi ministére uji gargol makko ɗo hay caɗele o dañani o waɗana ko message ummiɗo o fayi bagodine o yeehi lewe o arti ɗo e fedde lewlewal fedde lewlewal kadi ko sehilaɓe makko goni hen ko ɓuuri hen heedo koɓe wurduno gila hanki hade hande ɗum tagui noon Abou hande no wayni so fedde addi ɗum ɗo firti ko Abou ko wallude felle ɗe tan so wallani ɗumen ko ardat ɗo ko yimɓeɓe mbawama ɗum addude heddi noon minen min jogui sababu e makko mbeɗa min ñaago Allah tan yo Allah junnu sababu o e kankone kadi e nalankagal ngal yo yaaru yeeso ɗum tan woni ko jinnomi hen ɓeydude kadi holko hande fedde nde gandanɗa wawi mbete koto banggue piyeto tan wawi addude Abou Diouba walla ala ene waɗi kune walla ala nde ƴettuɗon oɗon mbiya Abou Diouba ne arande kon addoɓe Abou Diouba on dendin doole mon e peeje mon tan e anniyaji ɗi Allah yanti hen e mbawɗon addude ɗum fedde nde no wawi no nde créya ko 2014 nden woni premier programme en Abou Diouba komin yimɓe 17 min gonno goto emi fof waɗi 60 ujunere min dendiɗi min gaddimo nden kadi o ari ɗo tan ko maslaha o ari o waɗi ɗo programme beɗɗaɗo machallah Allah rewni ɗum lawol caggal on programme 2017 min mbaɗi ɗo lamba molana ko moole min teddini ɗo ko député goto Allah yurmum yaafo ɗum e Bahoud Abdoul no jeeya bagodine on ari waɗi hen golle jooɗe lamba ka rewi lawol min dañi hen kalis min dañi hen succès e o ngol ɗo lawol ne ina wayno kadi c'est la même chose o wi fedde nde ko fedde makko kanko Abou Diouba no o ardiri ɗo ni sinno wallano amen min mbawmo addude nani ɗum tagui noon minen nalankoɓe fof ko nalankoɓe kono minen kanko ɓuuri wonde nalanka men saabu kanko woni sosi fedde nde eyyi ɗum woni ko jinnomi hen ɓeydude donc son mbi hitande fedde nde sosa ko hitande uñaƴiɗe 14 wadde jiɗɗon wiide ngol ɗo ko sosɗon e joni ngol ɗo waɗi laabi ɗiɗi ko oɗon gadda Abou Diouba e hirde wonde ko wayno lamba wadde ngol ɗo waɗi tati ko oɗon piijde eyyi ko fedde nde sosa ko 2014 premier min gaddi ko Abou Diouba 2017 min mbaɗi lamba e 2021 min gaddi Abou Diouba ngol ɗo lawol ɗum woni 3e fois konde créa ko 2014 faade joni nde waɗi 3 activités e ɗum noon ko ɗo kam min jarata min ganni kadi oɗo activité yawti min ganni kadi wadde lamba so Allah jaaɓi inchallah tawi Allah yalla yettini eyyi yalla newnu on nani ko haali ko kanko woni président fedde lewlowal adduɓe ɗo hande Abou Diouba walla mbiyen hanki e hande ha ɗiɗo kirɗe ɗi mbawi wadde ɗum noon en jettimomo ɗo e yesso men jokkodiri e wonɓe tawi kay ko arɓe hirde nde saabu en jii worɓe fulɓe ɓe e rewɓe fulɓe yontaɓeɓe kolliti wonde hirde nde kañumen jeeyi hirde nde ko hirde fulɓe wadde kamɓe tan walla fedde lewlowal tan fotani woppidede hen noɓe ko no pulaar wiyan ni wuulago jamma woppitake goto ɗum noon ɗo e ɓoyde inchallah men jokkodiri e rewɓe fulɓe e worɓe fulɓe arde tawtoren nde ɗo hirde eyyi noon tigui yeɓoɓe Ayaawo Pinal TV ɗum noon hanke eɗen gandi oɗo kam eɗen mbawi wiide wonna présenté ɗe nder Pinal TV konde ko alay saago introjen mo par ce que ko Pinal TV fuɗɗi e joni tanka catal Mauritanie eɗen mbawi wiide hande waɗi goho ko eɗen découvre programme mbaɗo ni surtout koko foti hirde Abou Diouba ɗo e nder Nouakchott ɗum noon namdotoɗen tan si Hamidou tant que président comité de gestion eɗen gandi walla min en tant que mbeɗa andi komi déplacé aɗe eɗen gandi en gardani saabu men yoɓede en gardani saabu yen dañ hen hunde garduɗen dañde hen tan ko en tant que ɓi pullo walla nalanke pullo addaɗo ɗum noon ko ɗum waɗi Pinal tant que Pinal TV Winndere kadi ko hayso en mbiyata ko fulɓe tan herori mais ko ɓuuri en hewde ko fulɓe holko hande jiiruɗa Pinal TV ɗo e nder hirde Abou Diouba Allah jarama a jarama mi salmini kadi bandiraɓe yeɓoɓe Ayaawo Pinal TV foof nde wonno Pinal TV ko Pinal TV Winndere wona fulɓe tan ko fulɓe hoddiɓe mumen kadi so tawi hirde fulɓe waɗi Pinal TV ari notitima hen waɗi ko hani e ko foti ha tenti Abou Diouba ko ardi foof il faut mbawen famde Pinal TV
konngol leñol jogii ɗum ko naalankoɓe Pinal TV kadi waɗana ko leñol ɓayde Pinal TV waɗana ko leñol ko dillere leñol so dilli Pinal TV en foti notade bien vrai no mbiɗa ni en ngala ngalu ken déplace yimɓe en ngala ngalu ken sode won gueɗe en waɗa kono yidde men e yerlitare men eɗen mbaɗa peeje men e peccorde men kala ko wawi kewde ha mbawen notade hen nde wonno aduna hunde fof woni hen ko fuɗɗade kala ko puɗɗiɗa ma jarlitoɗa goɗa katante leñol ma sa woni katante leñol ko ɗum hokkatma janggo timminde darde leñol eyyi joni noon tant que hande télé fulɓe holko mbajorɗa walla holko mbasitoɗa gandanɗa guila e nalankoɓeɓe walla fulɓe ɓe sukaɓeɓe e mawɓe ha joguiɓe saabu mbeɗo heewi wiide yerhamu honorable député Sow to Sénégal o wiyan noon omo wasiyta noon nalankoɓe à chaque fois nde mbaɗata haalisaji men guddita téléji nde pine men e gueɗe men foof ko nden wawata yen nden wawata andede ɗum noon an holko mbasitoɗa ɓe nalankoɓe hayso tawi ɓe gudditani téléji so tawi télé fulɓe ene daari walla télé fulɓe ene darani fulɓe holko ɓe poti wadde hen Allah jarama e namdal ma yo Allah yurmo yaafo mawniraɗo moƴƴo o monsieur Sow Adama député assemblée nationale mo Sénégal yo Allah yurmomo yaafomo kanko wiyanno ene yiyo ene nano en memo ƴetten ngaluji men mbaɗen e téléji men so goɗɗo ɗawi en tawa eɗen jogini koye men ɗum ngol konngol ene jeeya ko addi TV Pinal Adama Samba Dadi yo Allah yurmomo yaafomo ko erangam fewde leñol fulɓe fof ko kala ko jiiɗa dañal fuɗɗuɓe kono fuɗɗuɓe ɓayde ko leñol puɗɗani ko leñol foti arde tambo ngalumaɓe yoɓe gaddu jawɗele ɗe ɓe mbaɗa hen télé wurnata ɗum ko jawdi nalankoɓeɓe eɓe keede hirjino eɓe gandi alɗuɓe eɓe gandi yontaɓe yoɓe poɗ ɗumen hayso ɓe mbaɗani jawɗele mabɓe leñol ngol yoɓe poɗ ɗumen mbaɗa jawɗele mumen e téléji e radio ji ɓe caɗele leñol ngol ha goƴe leñol ngol wawa dañde to woyta sake saɗa woya komi ɗawaɗo ɗawɗomo o waɗi ko jawdi makko o waɗi anne wat jawdi ma mbaɗa kono enen en mbaɗi jawɗele men en mbaɗi kono en ɗawani ko enen e hoddiɓe men nde wonno no yimɓe mbaɗirni wona noon jiɗɗen waɗirde aduna wona jofti ko woni hen aduna woni hen ko ɓamtare baɗowo ɓamtare noon taarindima fo a rendinat nalankoɓe men noon en eera alɗuɓe men en eera miskineɓe men en eera goto fof yo waɗen doole mum e jawdi mum e darde muɗum eyyi tigui a jarama min kam ko mbiyanmi ko toujours ngol ɗon konngol ne welami ne naatimi kala ko cukalel haalanaka nanata wadde so tawi cukalel ɗe ne jiiɗi haalne e nanane en mbaɗat koɗe ene haalante mbata ene nana wadde enen mbawi wiide jaranko eɗen garta e koɓe kaali ko wasiyana awluɗume men ha e nalanko men ha e minen e sukaɓeɓe walla minen e haaloɓe ɗo ɓe emin poti wadde ko gandanɗa ko ene taha leñol ngol wuurde ko ene taha leñol ngol darade ma waɗ wiɓe guilanani ɗiɗo interview ji wiya ko Hirde Abou Diouba nanaka konde joni ɓoyata so Allah jaaɓi o ngabbo e dow sen tawi wiyama Abou Diouba kecce joom karwas wadde Pinal TV son et micro image ɗo e Pinal TV inchallah gadduma e bande en so neɗɗo timmi moƴƴi hollete ko bandum en yo ɓeɗo ɓe jooɗo ɓe ndendina miijoji maɓɓe aɓe mbaɗa neɗɗo e neɗɗo ɓe ƴewani Diallo Abou Sawdo ɓe ƴeewi ko Diallo Aliou Abda ɓe mbi yo al noto huccudira e Koddo Awa Samba Daɓaɗo Pellel Samba Takosir Hammed korsoɗo ɓi Mariam Fahi Moussa Hassana tanko mo jibine Diallo kanko wi koɗo wonno woni Souleymane Fall wiyannomo kete joom karwal woɗ wiyannoɓe jogui on tuma noon o weeɓani lattude kadi o wondi koye duwaw Dieng Mamadou Farko ɗum noon bisimilla kuccudira e bande ɓe gare nangane kam radio walla wat ɗiɗɗiɗiji joni o Amadou Marega heɓori huttude lettere o ɗo
totta ɗum arɗo perlin tawa noon pulagune jooɗi mbeɗa anndi pulagune Abou Dioubane wowti e jees Mamadou Sagana sa ari arde jawɓe ne waɗi fayida teŋe mbomri ɗede timmi capantati ujunere so lewru maayi ko wiyete ko balɗe capantati Diallo a jarama so Diawo darima dardima e mabuɓe jawɓe gueɗal ngal yoni moƴƴude yoni timmude Abou Dioubane wonko haali hanki o wi somi yi pulago hay soko neɗɗo goto tan yoni kam ɗum ɗo yoni min Allah ne wawi nguuron nde bandiraɓe men noddi mon nooti ɗon goto e mon fof ne tuura ne uura Allah ne laara haɗani wona gujjo wona tenowo wona kiitaɗo ari nooti bandu men haymo yimon ne gandi onon onon wiyete tawɓe ngal on pinani e joote Mamadou Sagana mbeɗa andi wonko jiɗɗa haala kucciɗa ɗo koye bande ɗum noon bisimilla Dieng Mamadou Fak wuuri sargal e ñaayi sargal e gakko oɗo joni mi haala Farba ɗo heerodiri arɗo eddi ɗo ɓeɗo temedde koɗe goɗi hehe Diawo addi haala de bandiraɓe dimajo toktama ujunnaji sappo yo waɗi jiifa muɗum Dieng Mamadou Farba wi o wi Diallo Abou Abdoullahi o wi e wondiɓe mum o wi ɓe mbiyaɓe calmina lewlewal pinal e gardugol bare mayba huufi gueɗe ɗe noon ko arɗo perlen hecci hanki ummini galle maɓɓe jawdi ngeera ha e temedere ujunere ma ko ñatto o wi wonde o wonno koye wayas o wi tawde noon Abou Dioubane ina naata Nouakchott capital o yaltata leydi ndi o ara ɗo han huccudira e Abou Dioubane o wi ala ko nangatama to tawno kanko Allah ko moƴƴinɗo gueɗe makko o waɗat tan huccudira e Abou Dioubane gadda face à face Abou Dioubane ɗo ko DCN ɗo tawi ɗum nana uddiri bafum ne fade makko o wi saka noon e fedde wiyande lewlewal pinal fulɓe noddaɓe ko mawɓe ko mawniraɓe maɓɓe ɗo ɗon subalɓe mbiɗa punta fulɓe mbi kecci juwe o wi lewlewal pinal fulɓe fedde fulɓe pinal fulɓe o wi tawde ko fulɓe noddimo ala guddownoto pulago o wi ko yiɗi haalde ko heewi o wi gasata o wi ko adi kala o yetti Allah ina laaɗa mum o yettimon Mama Seka arɗa micro kutinira e courrier sande Allah eyyi bandiraɓe assalamu aleykum moon en calmini noon dendagal bandiraɓe pulago jooɗiɓe ɗo ɓe foof kadi en beltima noon no feewi e jamma hen kadi tawino ko bañowo wiyetaki woppi so tawi wiyama lettere kadi wiyama rokkama lettere o an Mamadou Sall Amadou Demba Mam Sadi ko woni no jaggo alhamdulillahi rabbil alamin aɗa wawa ko fof ko ɓayko ummade no joni no wiyete beele ɓuuri ha e timmude duuɓi to ɗumin dadde ñalaɗe kewɗe bawɗe mbaɗade timmude Abou Mamadou Sall Amadou Demba Mam Sadi ko woni jaggo rokkude million kewɗe tagaji mana walma hadde wadde tow haɗa en doye joni ndi haɗa ende makkaji ɗi yehete ñalawma o jaggi nene makko nawa ɗum no juuɗo rasul sallllahu alayhi wa sallam o noddimi téléphone e waɗe lawol ɗuma ɓaɗon jata mbimi ɗo joni mi oyi meɗe jogui haaji mbeɗen jaaƴi ndewanami o defa noon yiɗi wiidemi somi mbimi jam fo hattan o wi
mi gara ha ɓe ɗen jaaɓi ƴetta tan marsidini mo ƴetti waɗɗo o oto ɗo ko min didduɓe kamɓe so marsidi heƴƴa hen min ɗum woni oɗo jogui kew hade min ƴetti masa fayde ɓe yaha dañi fano galle eyi kono tamdiraɗo defa galle fay kaydi sa dandima ɗo e aynaka gobiraji ɓe lembaji mabɓe ko jiloɓe kata deneji mbaɗen mbatto mbalda islam o wole jagogo samba jagogo demba jagogo sadi wolen ina laami jaabu beeri demba laami jaabu allah golleji mawɗi ummade ha yettude yaa sago toon ayi sappo adno yarani bon ko haalen woodi so enen ji Abou yimata jamanu enen ji Abou yewtata jamanu eyi e nder hen noon ewa ponamin yimɓe ɗum eyi bandiraɓe eɗum gandi eden haruna biyala jeyaɗe samudere ballel o wi tembere lettere o ujunnaje sappo ubuya ɗum ko tembere lettere figo tagal en jettinon dendagal tawhid o kadi en beltinima fedde nde o eɗen gandi kadi Abuja lumiére de guerre ɓulata dogata yulata yeɗata fof on mbaɗɗa e nder leydi e aɗa sikku ko woni sababu o ko fof walla ko jeeyi hande garangal Pinal TV e ɓiɓɓe fulɓe hande tawtorede ko hirde nde ko nduɗo fittande woni Abou Dioubade kecce joom karwas ɗum noon mawɗo Abou Dioubade hande hol beele mo dañƴa hande artudemo ɗo e Nouakchott en mbiyata kam ko lawol gotol en mbiyata ɗiɗi donc ande hol beele mo dañƴa hande artudemo ɗo e nder Nouakchott jarama no fewi mi adi fof mi salmini moon mi juurima moon kadi mi weltanima on e darde moon weltanade télé Pinal TV catal Mauritanie salminde kadi onon équipe o foof jarnade moɗon e gollal moɗon kadi ɗum ɗon e koye ɓamtude leñol he jeeya salminde dendagal hiɗifaɓe men diine aada caggal jettuɗen jiknaɓe jettuɗen sehilaɓe wurdaɓe rendaɓe e gurdam aduna yaadaɓe e sa'a o jarnade foof en ɗum noon eɗen jetta kadi bandiraɓe guila hanki eɗen ɗo e concert fedde lewlewal ɓe ganduɗa hoorema kamɓe gaddi men ɗo mbiɗa ko eɗen gandi wona premiére Abou Dioubá ɗo mbe sikki 84 85 ko nden fuɗɗa arede ɗo e banggue yuɓɓinde ɗo pour ko wayna kirloji ɗum noon dippi nden ha joni eɗeni hen en kewano jooɗade ko abata 1 mois taw en garani Nouakchott eywa ɗiɗo programme uji fof jagganno ko avant covid 19 o kono noon oɗon gandi kam ɗeeɓi wadde taƴodiral manggal e aduna Allah o foof wona enen tan ko yeehi hatti jumaji juulede jamaji yehede sehilaɓe yaadude marché ji yehede donc ɗum kadi aussi minen wallata amen minen ɓe ganduɗa hoorema ko dental wallata amen e on saaga noon mbawta tan ko jooɗade jaada e bande en ha Allah ittini meɗen kam samari eywa mbawen kadi artude ɗo yiidude bandiraɓe men yiidude sehilaɓe men nde wonno hakkude Mauritanie Sénégal ko hoore wotere hay goto wawa ɗum feccu laabi ɗiɗi eɗen mbawi wiide Mauritanie Sénégal Mali Guinée fof ko leydi gotiri tan ɗum noon en calminima mi salmini bandiraɓe mi salmini équipe o foof an kam yimɓe ne mbawi wiide mbawa haaldude darde ma e leñol ngol ɗum noon hande hol wasiyo toujours onon mbasiyo ni onon nalankoɓe saabu hande nalanke so darima ko ɓamtude leñol donc ɓeɗo mbaɗi rôle men donc holko mbasiytoɗa surtout ha tengte ɗeɗo télé hande daraniɓe fulɓe gaari hande e ar hirde fulɓe holko mbasiytoɗa leñol ngol walla hol wasiya mo ɓeydoɗa toujours mo mbaɗannoɗa a jarama mataw neɗɗo haalata hen miijo mum tan miijo amen minen hande ko yimɓe woto kul koye mumen woto pamɗin koye mumen nde tawno ko heewi e sikkata mataw ko leƴƴi goɗɗi ɗi ɓuuri en
jaha ha mbiya aɗa ñemtina ɓe gona koɓe goni ko te ko jiɗɗa wonde toon ko e wawa ɗum wonde jooɗa toon ina gasa wonde sa ruttima ɗo ponnoɗa wonde to koltoɗa ɗon place ɗum noon neɗɗo o yo tiiɗe hoore mum yo tiiɗe leñol mum yo tiiɗo gonka mum diwan mum e ɗemgal muɗum e diine mum soko tawi woni en mbaɗi noon tan en natti holde koye meɗen en pamɗinani ko jeyɗen ko en pamɗinani ko gonɗen ko Allah ina pecce ɗe fecci ɗe wona ko ɓeɗo tan jeeyi ɓeɗo jeeyaka hen Allah feccini ko kala bani adama kono noon ne yiiɗi neɗɗo mo ganduɗa hoorema gonɗinɗo kanko Allah gonɗini ko woni ko Allah waɗi ɗum sa joguima nden fimde Allah tawtuma hen walluma eko mbatta e dow majjum ko ɗum noon yo tirñu leñol ngol woto huul hoore mum yo woto yaw hoore muɗum ko foof eko miijoto ɗen hande ko neɗɗo farnorto nane nder leñol ngol ɗum noon yen gon neɗɗo goto tan ko ɗum woni waajam e nder leñol ngol jarama seydide ɗum noon en nani ko wiye ko konngol pulaar wiyanno ko foof ɗum leggal ko ɓooye ndem ko foof takata ɗum wontude nooro ɗum noon ñembuɗe en ko gonɗo ko en jeeya takata en wonde ko ɓen gonɗo ko wasde jogade fimde eko woni walla wasde tinnude eko woni ɗum noon o jarama Allah jarama nde o hokki leñol ngol fartangue walla fartangue o hokkatno leñol ngol kala e saaha guila e naalankal walla kirɗel ɗo e Nouakchott en mbiyata gulet saabu eɗen gandi wona goho wona ɗiɗo na tati ɗum ko aada hakkude makko e leydi Mauritanie ɗum noon en ñaguinimamo kanko ne gurdam juɗɗam dusdire cellal battane moƴƴe e aussi ko o waɗanta leñol ko yo Allah yoɓ muɗum nde wonno ko nalankoɓe koɓe daraniɓe leñol ha tengte kanko ko holliri tigui ko pulaar wiyata wonde maayo wona keerol saabu wona go 84 guila en jibinaka ha hande enen en mbawi hawrude e hirde makko ɗo e Nouakchott en mbawi tawtorede e waddude makko interview ɗum noon enen mbawi wiide ko fartangue mawde wonande enen ɗum noon yeɓoɓe Ayaawo Pinal TV ɗo e yesso inchallah ha hande e nder hirde Abou Diouba ɗum noon fulɓe rewɓe e worɓe ɗo mbawi wonde fof eɗen mbawi wiide hande kalmo arani hoore muɗum yo andu muusi koye saabu kecce joom karawas wona kecce woni mum ɗum noon Taniraɓe jarga besel Amel besel Mariam Taman on pullo dogani konto jamma wonno Jarga
boɗejo ñande fondu en jeehi tokamaje takamaje
on jiitigi ko Pinal TV catal Mauritanie addanno on événement Abou jubade rewbe e worbe notannobe din kirde dum non on ji kolliti bella mumen kolliti kadi wonde Abou Djouba wadi ambiance tigi e to arena Nouakchott dum non ko e wonno ko événement Abou jubade Pinal TV hokkundire mon aadi événement ji goddi ko wana fulbe tan wonata ko do e Pinal TV